هو الله الذي لا إله إلا هو الرحمن الرحيم الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر الخالق البارئ المصور الغفار القهار الوهاب الرزاق الفتاح العليم. بسم الله الرحمن الرحيم. الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم رب اشرح لي صدري ويسر لي امري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي الحمد لله اولا واخرا وظاهرا وباطنا وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين وسلم تسليما كثيرا دائما أبدا إلى يوم الدين. حدثنا مسدد حدثنا يحيى عن عبيد الله قال حدثني خبيب بن عبد الرحمن عن حفص بن عاصم عن أبي هريرة عن النبي صلى الله عليه وسلم قال سبعة يذلهم الله تعالى في ظله يوم لا ظل إلا ظله إمام عدل وشاب نشا في عبادة الله ورجل قلبه معلق في المساجد ورجلان تحابا في الله اجتمع عليه وتفرق عليه ورجل دعت امرأة ذات منصب وجمال فقال إني أخاف الله ورجل تصدق بصدقة فأخفاها حتى لا تعلم شماله ما تنفق يمينه ورجل ذكر الله خاليا ففابت عيناه رواه البخاري. إمام بخاري واتو حدثنا قتيبة تقول تطلين أمان نكو حدثنا قتيبة بن سعيد الثقفي حدثنا حماد حماد بن زيد زيد بن درهم أي علمتنا حماد إن من
En wodi Hammadun Ismaila. Wodi Hammadun Bashirin. Al-Jahbani. Wodi Hammadun Bashirin. Wodi Hammadun Al-Jadi. Wodi Hammadun Ja'farin. Wodi Hammadun Ja'farin. Wodi Hammadun Al-Hasani. Wodi Hammadun Humaydin. Al-Kurasani. Wodi Hammadun Humaydin. Al-Asqalani. Wodi Hammadun Khalidin. Wodi Hammadun Dulailin. Wodi Hammadun Salama. Wodi Hammadun Zaidin. Wodi Hammadun Abi Suleiman. Wodi Hammadun Abdurrahmani Al-Ansari. Wodi Hammadun Abdurrahmani Al-Kalbi. Wodi Hammadun Isa Al-Johani. Wodi Hammadun Isa Al-Absi. Wodi Hammadun Mas'ad Al-Tamimi. Wodi Hammadun Najihin. Wodi Hammadun Nujaihin. Wodi Hammadun Wagidin. Wodi Hammadun Yahya. Don en wino Hammadu en man e Bukhari waddi amma be do be fu dum kalali dum modi be to wi Hammadun ni Hammadun no Zaidim ne Dirhamin al Asdi wal Bahjan al Jabani kanko onu fata o jabi hadiso la amr ibn dinarin amr ibn dinarin jabi gol anda wosin da wusu jabi hadiso la ibn Abbasin radiyallahu anhuma Abdullah ibn Abbas wi anna an-nabiy sallallahu alayhi wa sallam an-nabiy jamujam ekesnam tabidi do mudum wa wi waqata o herdina li ali al-madinati zal hulayfati wadan himme madina kerol habe harmenan tahijju mana wadani be miqatu mabbe musamman den o herdina li ali shami himbe shambo al jufa himbe shambo o wadani be kerol be misra be maghrib pat kambe bo ha jufa mi gatu mabbe woni to tobe harminan tahijju wali ahli al yaman ya lamlam o herdina himbe yaman kambe bo ha ya lamlama to tobe harminan to wadani be kerol to wali ahli najdin garnal manazil garnal manazili wato himbe najdu bo garnal manazili o wadani be kerol to ton mi gatu mabbe woni to ton be harminanta hijju fa hunna annabi jobi dido lahunna di wodani himbe maji waliman ata alaihinna fahunna lahunna waliman ata alaihinna dido di wodani jam en maji be be wari di do maji fu min gairi alihinna ngamman fahunna lahunna waliman ata alaihinna min gairi alihinna igo tana himbe me gatuji man to nini himbe miqatu jidiya to be wari ha miqatu wato dido limtari di wodani be do man be be wardi ha be harminanta man pat to ton man salata ton harminana ton man harminana hijju ha ton man memman kana yuridu alhajja wal umrata amma harminano be ha o limti do ha no kuje do limti do ben wato moybe hijjube umra fa hijjube umra on harminante hano kuje olimti mando amma fa man kana duna hunna wodi wobbe bodo ga en mi gatu didi annabi jo limti mando kanyum annabi jo wi be heedi ga en mi gatu fu kambe kam famin ahlihi wato be do ga en mi gatu be do ratako baa be ya ha mi gatu man kambe kam be harminana habe woni man tan be harminana hijju ko umra haji e mabbe man hatta inna ala makkata himbe makka mado ga en mi gatu
gamman kambe ma yuhilluna min ha handal makka be ho ata handal makka mi gato mabbe woni to ton de har minan ta hijju ko umra Allah duddin gede meden ha ton Bukhari wi babu muhalli ahli al-yamani har minorde himbe yaman wa yadasana muallam nu asadin wato muallam nu umayya fere muallam nu asadin fere ngamanto bukhari wi yadasana muallam o yoftini do muallam nu asadin nu fata al-basri hadathana wahib ibn khalid yati amin wahib ibn khalid wa jabi hadithu an abdullah ibn dawus Abdullah ibn Dawus jabingol an abihi wa to Dawus jabi hadithu lo an ibn Abbas ha Abdullah ibn Abbas radhiyallahu anhuma Allah yardobe Abdullah ibn Abbas wi anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallama wa data herdinani li ali li madinati zal hulaifa himbe madina do wadani be miqatu mabbe zal zulhulaifa wali ahli shami al-juhfa himbe shambu harmina al-juhfa wali ahli najdin himbe najdubo dan al-manazili to ton gam bo miqatu mabbe woni wali ahli yamani kambe boya lamlama hunna li ahli hinna ولكل آت أتى عليهن من غيرهم كو من غيرهن بانو وينو ناني غوني كانجي دو دي ووداني هيمبه ماجي بكالا به واردي توكيري دو ماجي من غيرهم ايغو تانا ليمتابه دو تانا انابه دو باندا كامبه كام واتو مي غاتو جي دو ووداني دي ووداني هيمبه ماجي بيبه واردي هيدي ماجي tana himbe limtabe be wolwi ala mabbe nane amma annabi yo mimman arada al hajj wal umra tafa se momoy hijju o moy tan ko wadan umra kan kon harminan tahami gato jidi do man faman kana duna zalika annabi yo kala mo hedi ga en bolwa no ga en mi gato fu famin haisu ansha hanuko donti to do ga en mi gato kam to ka jotta kam ha a woni man ha sare ma ha der suduma man to ton mi gato ma an kam to ton a ho ata a harminanta hijjuma ko a harminana umra ma o wi hatta alu makkata min makka ko himbe makka ma be wutata be dilla ha mi gato di fere ha kambe fu ha der makka man to ton mi gato mabbe woni bukhari wi babun zato irqin li ahli al-iraqi wato o limti mi gato ji man do o wiya mi gato muhalli man kana duna al-mawagiti mi gato ahli al-yamani mi gato ahli najdin jotta bo oyi mi gato zato irqin li ahli al-iraqi zato irqin man do wobbe fere wi na annabi jo on wadani be mi gato man ba himbe iraq wara be harmina ha zato irqin wobbe wi a na annabi jo wadani be mi gato man sayidina umar kanko on wadani be mi gato himbe iraq ha ganul manazili ngam o laari ko femdo tirta be mi gato man kanji wadi se o wadani be irku man o wi be harmina ton ngam ha ko limti do pat wala zatu irqin haton de be wari be holli laru mabbe ha zaman sayyidina umar umar bo se wadan be mi gato mabbe musamman ngam ha babe fere be do wi'a dede mi gato a wato himbe yaman do kambe ha najjuman ngam wi hijaz be yaman fu haton harminanta be wurtini hala yaman wobbe bo wi a yaman in ko en kam be harmina ha ya lamlam to sayyidina umar bonde wari se o ho imbe iraq o wadani be garnul manazili bukhari se wallina dum babul musamman ngam
en wi kanyudo Umar on wadani dum wadani be wato mi gatu man wobbe do harmina ha Dzulhulaifa man wobbe ha Syam man wobbe bo ha Qarnul Manazil man wobbe ha Yalamlam man wobbe ha Aqigu wobbe bo ha Zatu Irqin ngam hala wadiol gol en tammi jangugo annabi jonde yeyi ha wadiol Jibril wi mo jippa o nafa ha do wadiol do barkante won dum wadul aqigi man wobbe fere wi aqigu man do dum harminorde wobbe fere on Bukhari wi addasana Ali ibn Muslimin do kana Ali yon mo jangino kalal di mapindiri go wato lati do al imam al hujjatu al sheikh amirul mu'minina fil hadisi Ado Ali ibn Muslimin on. Qala Ali ibn Muslimin wi haddathana Abdullah ibn Numair yati amin. Abdullah ibn Numair wi haddathana Ubaydullah. Ubaydullah yati amin. Wa jabi hadith an Nafi'in al Imami. Nafi jabi hadith an Ibn Umar radiyallahu anhuma. Qala Abdullah ibn Umar wi lamma futiya hadhani misrani. Nafi wi Abdullah ibn Umar wi wakati galluje hadani misrani galluje de didi omta omtira an watan do jalogal mana zaman Sayyidina Umar kam ko on hebi honi himbe wato Basra man himbe Kufa galluje do lindal do kam ko honi be to si Abdullah wi wakati Basra be Kufa hona mana warti ha les ardungal julbe nane kam Basra be Kufa man pa wala les ardungal julbe amma Umar on yehi honi nangi Basra o nangi Kufa to kambe do hatobe harminanta mi gatudi arti timmi daga zaman annabijo to kanji wadi Abdullah ibn Umar wi de galluje de didi omta omtira be konu ataw Umar be pat julbe go sebe mofto tiri be yahani Sayyidina Umar be bi Sayyidina Umar fagalu ya Amir al-Mu'minin inna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam hadda li ali Najdin darnan Amir al-Mu'minin am da annabi joka wadani himbe Najdu Qarnul Manazil den himbe Iraq bo wi Basra be Kufa kambe bo be wi wa huwa jawrun an darijina Qarnul Manazil do do heddaye be datal amin Qarnul Manazil man do jawrun dum mili dum an darigati darijina dum atin datal amin dum heddaye be amin woni sam accu min harmina nat min yadul min harmina ngam man min mbotoy min harminta da annabi joka ha wadi no mi gatu wa inna minun in aradna qarnan to min wi se to mi yeyi ha Qarnul Manazil den mi yamin harmina na hijju ko umra shadda alaina dum satanai amin masin min turran habura sembe dala umar wi fanguru hazwaha min darigekum gamman lare ko fefdo tirta be garnu man haate on tay do fevdo dira be garnu to goddo didan didol no wondo o didan didol daga ha woni man yahe vurta ha Qarnul Manazil man o yibe be lara fa hadda lahum zaata irqin Umar sey be to ngam man daga hande onon ka harmine ha zaatu irqin man do fefndade Najdu man ayi o zanani be jotta be harmina ha do naseto be ha be torrata Amirul Mu'minina wato nange kam wala o nyalla noy dina do yehirta yeso o nyalla hitugo o nyalla o do hita to o somi do bo hales lekki non o hebata o yaha o we'ita nane ma banaje didi o mari wanare wore do o we'ita de o wala do mare wore man do ma wanare ma ko de o wanoto man do be wi a taway ha o takki pashi
o takki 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 wadi sappan e jeedati be mako bo duniya rufunanaza to wala bawabu to awi Umar ni halatimi jullo be kefere fu andi mo ngamman kala ko wante fuda joni inde Umar ni to goddo juldo wala na kugal man ma o heftay ko huwata o jabata Umar wara tawmo to kefere bo ko arata hudugo ni hore mako do feddo dande mako do ndikka o sudda hore mako asiri de wona banni man burani mo to Umar nani wari kanyum sheikhul islam wi wa harwil ila zikri siraji malazina wa za Umarul Faruq mallabi waswasa to awolwi hala sayyidina Abubakar ni o wi ta daru haton sami ya wulawi Umar bo gamman da wali ala Umar bo sallis bi zinnuraini aya wallaw awadda zinnuraini jammu jawm andoraji didi bo atakaton to awali sayyidina Usman bo ya wallaw awadda laysu kalaldi sayyidina Ali jokkaton den adaraka di to fofan ma fofa amma to awali ala salihin kam ya maza takku Umar katon tawaddi ala sayyidina Abubakar to gamman nangi o nyallan wadda be itema ko leslekki o wala harkaaji do dogga wala ko wanni mo wala be do reena mo wala be do hakkila namo jemma bo wala wancugo haweta onana ko be wiata no Allah wancha ciye patule o do hedita be do huda Umar ha ko watta do be do huda mona o acca ko ko wadi do be do mana mo o bedda kanyum o hali nirtabe to o fuddi wadugo hunde be mani de sebe yi ade do yaha yeso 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 ase jemma kam o walan wanti go nana ko be wiata yotti ha wanjata man do nyande fere jemma onani ha der sare wonde fere debbo do yima o yendi gori ko o wayri gori ko gamman o do numta ko wade no beggori ko se wadi jimi mako o do yima Umar ne nani fajira hoti o jami sare de de atoka dum sare moy be wi dum sare sahabo jo ma wane to o woni be wi ay hande o dilli ko no nebi ko dilli ko no wartay Umar wi to mazanga ma se o mofti sahabo en o jami be gamman debbo kam lebbe noy wawata munyugo to o yide beggori ko damatamo dum yottata ko avoday wawa o munya lebbi kaza kam to gori ko wala amma bawo maji wawata o munya be wi mo ay do kam se o jama robe man kam be burata andugo dum o joni Hafsatu bi ko o jami dum Hafsatu se semti nde o telbi dum o wi min mi yidi mi doggina fidi di julbe do no islama wi ngamman dum on semti dum amaaju yeccam dai Hafsatu ga do yande o bi ko ne modum baba ma ko jamata mo o ya yecci go banni man do dum sentu dum robe man ko ira be do gebe gebe bo a taway debbo goddo fere o fotay o joda gorko wala kombi mako jemma be nange kadi watta ayya worbe wobbe fere to goddo do yaha o habda jodu godda ket seto be jogi mo do wato do mari burdo sembe on goddo joda non deida ket be joddinirtan to umman do manon non Allah dembo ataw wala fere bo wala hayoti segite acca yigo hunde fu yata boddum dem terdo se ho wadande ni taw den o yottay non man bo to do pat dum halato manon o do mari debbo mo wawata ko sendirgo be mako jemma be nange seto yidi be mudum kam ko bo se o dogi do magal non non kanjum do wato kanjwal Imam Malik wi to pokara jon watta banni kam o hebi irum debbo do ka do ka o hirsi andal mako ma non gaba da al ilmu yusbahu baina fakhizai mar'atin to o subleni o yew o hirsi andal man o bari galaton o hebata so do so mantan kanjum do timmina goddo jotta hamjo be iggo malaika en hanjata bandu goddo do a yiyan diam danejam wurtata do na
to gamman kala bandu ma kala gasol woni ha bandu ma ko passe to dimbi be hauta e hamja on den be wurtina ndane jam do den am bo dimbi dimbay be hamje dimbi dimbay be hamje dimbi dimbay be hamje den awi ayidi bo aluta ta timmalaw no ati no ata aluta man timma gabada jotta si ata goddo yottay dum man o do jokkini Abdullah nyaw onna asibiti be awna awna ha wala ko be yiyata jotta hander dabbaji fu wala dabba wa mari jutata balle bana alfadari kanyum ayedum hakunde puccu on be ramde hebata alfadari re ay jutan balde kanyum wati lauta ko wadi kanyum ga dudinta jima'u hala jota jota yiande wa farta dogga wa addo farta do wala ngado jodi tan ka ngaba ni se ato ngado juuti balle ngal ne ba gadillahi to dume on modi be himi yi ne bata ko samha duniya jota ne bine dimbi dimbay wata bo to bodi cholon fere ayata ba bodon peton ni titi hondo peton peton ni do hankon bo hakki dudugo jima wa ayata kon mato ayi didi hado ta kele se ajimeta ayi didi wati di timmi jotta ko asugumde do nde atawa jemma be nangi jemma be nangi do to asugumje man alimata asugumje man na to ngam man kanjum do kam o debbo goddo fere to ayi a hebi irum o do asare kam to an ka kugal hebi ma to hakkilai Sai Allah jarriba ma be ma ko ba fotay asendira asendira be ma ko ngam sahabo jo hebi irum man ha der sare o yetti annabi jo o wi ya rasulullah debbo ma ko do fa may mo jemma be nangi ko ndey den debbo man yotti bo kala mo bamti jungo mum vi me may mo fu ore tata to goddo bamde jungo ni ko moy me ma moni kam gam la le tan o yata dum bismillah annabi jo yi serumo o wi ya rasulullah mi wawata bo tam fisende be mako wawata sendir ko be mako o wi to nenga munyu non non tum atimma man tan nane ma kanyum do kabe wi to goddo gorko kam ha kala asewere fu yida be debbo kande gote e to ayidi atimmi da be jamu ma on do bo ha asawere ma heba ko de tati amma tumde weti fu a ga idan be ma ko tan fajira non non nange non non baw e sai non non nda to inshallah taskutu boddo ayi an der sobira be ma kanu awata anandan be ma be na we burete na ko aburan de ngam man to goddo yehi asawere yidabe mabbe de gotel do ka taw e tum o do yambi o do sembidi ko lutti bo o munya zur ngibban tasdad hubban ta wadi bandido se a tawa bandu ado sembidi hakkilo ma do yaadi gite beldi gite ma do yi amasin ummu gogwa ummande a yidi to wadi jodugo bo na seto be jogima umman non tan wop ummata faado to kanyum wobbe bo atawa daamay be wobbe may sam kambe boni Allah wadi be gorko jodal lebbi 39 joy gorko to faay moni wala ko wadni mo be gori ko man to irum ma ko do atawan to kanko on a wondi hander sare man do sai atawa do ka hamar be goto goto man fa to a wari a mari be tato fu banni a wai an bo nano no a wai kam to do ka jungulla hebi ma kadi bo fahim sai a dabbita moyjo on irum ma kanyum do do haandi gorko o taskita o lato o taskiti do a heftugo ngam jotta hala wiya sai do wadana ma istikhara wane yada be ma ko wane yada be ma do to himbe do wana dum amma an ka habdu risku manduma fintale debbo ka wara nyama risku man tan be meje a jodata an kam a wala risku seeda debbo ma on wari hubbi risku ma to o wala ɗon ana ñamata ɗo ko a yerdata non man o wara tan gam gano wardi fu an habduna watta pat dabare a beƴƴorema pat horrema
wada ka fudu go banana nge man mo warifu waran wardi fu heba al barka gamman kanyi wadi handi kala gorko futo andalo o dabbita o yetta to do mari modi bojo soba bo andudo mo jarribi yake di ro'e man andidi to no o wayido o wiya kamko dano o wayi fa useni irum moy handi mi banga na ya kiloji mbe ka pata debbo boddo woni na ton bo sirru woni Allah hokkata goddo hunde hokkita yo wa malahul husna faqat mo Allah hokki timmi diga si annabi jotan sallallahu alaihi wasallam ngam man ko lutti ka pat Allah hokkata ko timmida goddo o boddo debbo man do gesel mako man tan woni ko lutti ka fu ado munyita na hota be bindi be tari en be noyno en tan ado munyino non den goddo bo yeso may pat bo day ko lutti fu bo pat bo boddum ngam wobe fere ka dum pawne on dana sare man wobe boddum pawne habbe itte ngam man no a wa'i man do to ayi jam si a jama irum moy on an do burata ya dan goma se be yecce ko be wiama yowteru be mardo kundugel petel ko be wiama a laaru mo tepere mo do wuriri dow ko de do wuriri sera do ka fu ha ma lutti ko alara debbo ngam burna fu debbo to ayi wala gasa to inshallah to na yotti gorko ta badumo o yaha gasa halman ni den yaha o biya se o yaha habe wulata gasa go gulo go ay hawo inaka wulaka fatfahin warta hore go do mari bakora kora ni hasa kora do laabi sera do laabi nane ma kal famdi no kal delem kal ni gasa halman den o vise o wula o vo ina fahin gari na seto don no mari ka do sate no wulata na ka do delmi o do yi hore ma ko awudo wado to na wula ko elman to irum man do be tindinan man da irum kaza kanyum sayyidina umar jami hafsatu to ni debbo kam lebbi wakati yel nde yogo noy o wawata jodu goto gorko wala kombi mako o munyal amma baw ton bo nastan de kala ko be hule kala ko be hulanta mo ba nastan ton man hafsatu sewi umar sayyidina umar habdi be mako wobbe fere wi se o wadi ni tan wadi sirunde o wadi ni ni o jeedi Umar wi to mi fami no o semtay wi go non do se o wadi ko lima o nyobbi ndudo o wadi ni tan wobbe fere go wi o wadi ni fere wi o wadi ni ma o wadi ni lebbi jeego do ka wawe o munya amma ko rata bawo man kata jamu to kaji Umar wi ko no dairi fu lebbi didi no ko no nyaadiri fu botabe sala lebbi didi lebbi didi man be warta hala gemo o jemmago maza o wadi be wartiri gorko kam nda o yimi jemmatan nda ko o wi jango sayyidina umar wadani mu ko yidi o do jodo yigori ko warti daga konu man ha jema ko hubi to o do yila man o yow tawi debbo jemma bikkon do woya sare fere sayyidina umar ma bikkoy do woya o yo nasi o yari o dari ha yonde o nani bojji do duudi Umar ma si onasi der sare o taw debbo do wakini fayande hite do nyaita bikkon bodo woya se o sayna Umar jami debbo ko wayna ta bikkon do se o wi welo welo wayna ta kon welo dum woni ha fayande ma do bo o wi ndiyam on o wakini o hubbi hite o heba o esta kon to hite wadi bana nyifan fu o loro bedde hite umbe wi akon munyani bendan ni badi bendugo wi banni banni burna fu watta ha kon dana hide fajira o dabbi tan di kon man ko nyam la rufa baba mai na hande acci di koy be dada nane ma en wi hide go heba bappa go do gonga ka do sadi kawirabe ka alima alima ni wagare to bappa go derdi ko on may accidi mo be bikkon do mari jawdi ma o faaba kon o tara o wi andika o habbana dada ma kon heba o faaba bikkoy do ka fu fere burna fu ngam nyamugo jawdi tan o bofta jawdi go pat to nyamdi ni timmi o farta bikkoy to jotta kanyum on fe'i ha do sayyidina Umar tay da bikkon do heewi baba mai
wala ko acci wala bandiko wala ko moddi ko woya hite do kange on debbo do effeta di kondo hadana c'est de bonne makiti hundu ko mo mi amirul mu'minina umar kam o danai amin adila Umar ummi jemma e rondi kurori rondi nyamdu rondi kala ko andi fu habbi habuhure wari eftide wakkan sabojo doggi nangali mo wi mo amirul mu'minina dubi wadi minon haandi efta do a holla ma mi yarata sayyidina umar wi to dangal dari awa efta ngam zunuba jamna o wi mi wawata o wi to ngam man accha mi efta o rondi be hore ma ko yarani debbo debbo o wi de o do debbo do laanya o do hubba hite debbo do laanya o do hubba hite ha nyamdu bendi o hokki bi kon jango tokketo o dani ciru o wi jotta ka sikenan umma umma amirul mu'minina habdi ndam man o walan kanko ha weta o do widita o laara dum be yakeji himbe kanju wadi be wiide sayyidina umar eggeti do Wato sahabo do be fu be sakli ha awi annabi jo maayeno akone mak Abdullah ibn Mas'ud wi daga nyende Umar mayna dina do se baawo baawo tallorata acci yogo yeso kam na inaane mabbe honi be honi ha wari be nangi burna roppu duniya pat kanko honi to daga baawo to gan ay se kabe tan wari nasi yakude sahabo en ko dane ma hite to ge timmini ge wuli ledde ge timmini ge nyamdi ledde se ge nyama hore maaje ide ge nyifa to Umar wari honi mabbiti duniyaru fu warti ba nokkuje dudde haa yeyi o honan pat se be wara be dowta tan be hulay habugo be maako wato burna gure pat an watan do jalugal ha o yi o waddi sahaban mako o rufi be hona urufu se be wurta be pat be wi'a kambe kambe dowti na se to be habi be mako den kala wurongo ayi sahabo ni nyahami go do jalugal be yotti be may hulto ni pat kala ko ni wuruma pat annabi jon mari to nini be do sai kafaje mabbe be habi be do man do jalugal non non be hulto ni on be acci kala ko dume to kanyum do anju annabi jo tan mari to bawo annabi jo Umar wi to nangam o do hula ragarejo julbe mo tan wargo mo sakita may go hander julbe da kala ha o hebi da lango yo nasti wuro honi go do jalogal banni pat o win wallahi daw accan dum mo sendata ko amma da illa ko wattamo kango ma dole o wada de banno annabi jo wadan no ho ana robe annabi jo o wa ko lutti o senda amma o wito nangam ragare je julbe da ho ana dum ban ma jo senda nang man dole mako be honi man do ho wadu mo senda masabaji wari senditi imam shafi wi jotta to banni man fe'i gam man dole o be senda na julbe fu wo be fere wi a be wadu be danna hobus on tan banni be accadu ha kalam wari fu nafira be majum ngo julbe ha dum timma Wato Abu Hanifa bo wi no lamdo julbe yifu wada non man tan to kanjum to awi Umar to goddo don wada ko wodai ma to o sahabo jo ma o lora o nyona inde Umar do kande didi ngam wala mo nanata de acca de banni ha sahabo no to khairu watta ma Umar waran goyam to sharru watta bo andi o diggan ngam o wi sahabo en man do be fu wakkati o jaba khilafa ko o wi be o fi ata ko dum kam se seni rabi aljanna do makka me mo holan kafa kambe ko me mata be amma kala ko lutti fu buray sembe fi ego hama ko jotta wodi sabingu kanyum do ummi be juli asira be timmini so mo dara allah akbar o nafa mi tammi umar de yefti dirratu nyende fer o nafi bawo asira umar uni mo be dirratu man o ummi lori uni mo ummi uni de tati o do'i daga nyande mo metta nafu go bawo asira jotta nafo e bawo asira man na umar may dayu na to umar en be wiata kala mo noti inde o man do to wodi mo noti inde man wadale be unana en nafo be bawo asira man do yoda ka be unan mo go mo ummi wi unan be fu be unan mo kam go ba hawdi ga فقالوا بي يا أمير المؤمنين إن رسول الله صلى الله عليه وسلم حد هرنا لآل نيجين قرنا واوا واتو قرنو دو
jawrun dum milidum andari gina acindata lamin wa inna minun in arannato min munyi garnan syakka sedum sata alena do amin kala Umar wi fangduru ndare hazwa ha femda de garnu min dari ikum igoy datal modon fa hadda lahum hirnani be zata irgin bukhari wi babun bila turjumatin wa babu hala shay'a fihi wa yubam babun kala ilal hadisi man adam babe fere kam to wi babun mai wala ko waddata ton jotta o wi babun o hebay fikhu o hebay aya o hebay fikhu se hadisi on babun bila turjumatin bukhari wi haddathana abdullah ibn yusuf abdullah ibn yusuf atinisi wetti amin Abdullah wi akhbarana Malikun Malik yati ami annafiin Sheikhul Islami faqihul fuqahai Imam Daril Hijra dar she on to awi Imam Daril Hijra ni do ka dum kanko tan andira non ma amma Sheikh wodi de hoto ta Sheikh ma en wi Ali ibn Abdullah Sheikhun kango ma o Sheikh en wi Ali ibn Abdullah al Imam kango ma o Imam man en wi amirul ali ibn abdullah amirul mu'minin fil hadisi kanguma amirul mu'minin fil hadisi man en wi wato ali ibn abdullah hujjatun kanguma hujjatun man amma to awi imamu daril hijra ko kan to e parwa da e siru imam malik on nota ta do ka fere mu ngam malik en man wodi malik ibn isma'ila wodi malik ibn ausin wodi malik ibn anasin wodi malikum nu salaba wodi malikum nu buhaina wodi malikum nu joshomin wodi malikum nu suairin wodi malikum nu abi sulaykin wodi malikum nu sasa wodi malikum nu abi amirin wodi malikum nu amirin wodi malikum nu arfada wodi malikum nu aufin wodi malikum nu umairata wodi malikum nu mingwalin wodi malikun annukai wodi malikun asulami wodi malikun alhamdani wodi malikun alansari wodi malikun alwadai wodi malikun allaythi wodi malikun alazdi wodi malikun albasri wodi malikun asaidi wodi malikun As-Saluli wodi malikun alhamdani wodi malikun alqaisi wodi malikun almismai wodi malikun alhanafi wodi malikun almudlaji wodi malikun alyamani wodi malikun ad-dimashqi wodi malikun aljushami wodi malikun alqudai wodi malikun alkindi wodi malikun alhimsi wodi malikun asakuni wodi malikun alhabrani wodi malikun adai wodi malikun alasbahi imamu daril hijra kenan to awi asbahi yuni do ka dum tanko tan gamman to ayi sheikhu jo bukhari bukhari wa dasan abdullah ibn yusuf den abdullah ibn yusuf wi akhbarana malikun to do kam malikum no anasin al-asbahi imam daril hijra kanko onufa hado na yi malik man koydo lon o hoydino ibnu sirina fasiri gol hander he khayaji be wi o wi ibnu he chagaybu didi ngam man koydo bo ayito a hoydi hunde koydo gotol ni annabi jowi a hebi andal gotal hander ande Allah hokki annabo en chapan e nay e gelle do hebi andal gotal ndi afu iti a hoydi fu andal gotal man na lode hebi fayin fa na hande a hoydi hebi andal man jangwa hebi didi jangwa hebi tati ha ya timminan ma warta annabo jo do ka dambugal man mabbi to se o hoydi koydol gol holnimo o hoydi o lari surbe do wurta hakkine mako be hunduko be gite fu ngam man fasiro koydi kan gononi imam ha madina o wi o do daya madina do wali yecca gaybuji
den o wari o hoydi koydo no o titirta fasiro koydi jotta fasirana mo to hado fa se o leli goddo ya jamana mo imno sirina ndu koydo ma goddo ka kongol nufata ngama yi kambe be nyalli dan be nangardam bolle mabbe patto be wolwa e hala allawi annabi jowi debbe do teddini annabi jowan bo banno alla umri to o wolwa hala annabi jowi to a jaman mo hala diesel imam mali se o ummo ya o nangata on nde o wara o fodana ma hadisal man o yecce be durusi bolle annabi jowi man bo ujuneje handel ko e mabbe jemma benange kambe kam hala alla be annabi jowi tan gamman kala koydon be hoydi fu be andi koydol man nangol gonga sheidanu fotay wara fijira be mabbe ha be hoyda koydi sheidanu man den ko be walan do be walan walan be tellan tellago on yata fakkaruna fi kalbi samawati wal ardi pero numa allah mata gay kuje do ka mere ha do di hoira be banni naba enen e wara do ano do irifu to awali ma wada ka medugo malaiken a meda malaiken to do yowali do wali yofa hendu kam kadi toy na malaiken daray to na malaiken urle on be yidi na kujeji kaccudi do den a yidi bo a hoyda koydol way an ma anandi dila heba koydol wato banano walo en diya be Allah mawbe mawbe hoydirta na non malik de hoydi koydol do o yehi o yerbi fasiro de be ami ibnu sirina koydol do o wi an kam an gardo do ka yottay hoydi wo koydol gondo kam a yottay o lori o yecci imamu nda o do man wiya mi yottay o wi mo an ka yo bi mo dum an manni goddo na Allah bangte daraja mo wakati el gotel ya yottay yottay no man do lori o billani modibbo modibbo koy fasiro koydi se wi mo ami yecce gonga dede ha ko ni halel di madina do ha ko mi andi ka fu wala mo yotti hoydi wo koydo lo se imam malik ta yetta ya mo hoydi gol a yetta ta bo dillu tan de o lorti o yetti imam nda ko do man o wi se andan yotti hoydi wo koydo man e to ngam ayo wi mo dum min man on o fasira na abdan o wi to ay koydo do hoydi do ha duniyaru do wala ha inde ma ko tamay yahugo do khairu do hala Allah be hala annabi jo man jotta en do mari wobbe fere dikka do man do bado tiri be makka man dum awa joy on ko nay be ma amma jotta ya han gaw yeji fere am ko ma ko be makka man do jirgi ma to ummi yahan ko tabana awa sappo gal do welti do gal do dillangal yo tay o mo jula ha anana ko wiato wi habbe ne yahugo imam malik makka ay imam malik kam ha kala gawye el ko attagara be gandagara to ton a woni andan mo woni imam malik kam ngam annabi jo tindini mo tammi warugo da goddo irun kaza baado kaza waran modi be andube hadis par gasni hadiso lo imam malik on annabi jo man tindini himbe fi geroni man daga daydum bonbon keji do nayi fu be fi gelo di man bari be jangi ha mako man banno annabi yo tindini ri man ngam man malik jabi hadiso lo annafin nafi u jabi gol an ubaidillah ibni an abdullah ibni umara radiyallahu anhuma alla yerdobe anna rasulullah sallallahu alaihi wasallam anaka hofni gelo ba mudum bil bathai hawiyete ne batao bizil hulaifati hazil hulaifa to tongelo mama ko wali hofni nga hunga hofi ton hidde o harmina fa salla bihim ko fa salla o juli biya ha batao mando onafi o be fere wi asira o juli ton ayito ayoti mi gatu wakati wali to an juli farilla do nanima be yidi a harmina man bawo julde farilla ko nafe to wobbe fere wi asira on o juli ton man ngam man to a juli farilla ni nafe to alori nafi ummo tan jota ka ya nasta mota ma armina asira on o juli ton man wobbe fere wi a darde didi on o nafi habata o man wa kana abdullah ibn umar radiyallahu anhuma yaf'alu dhalika
Abdullah ibn Umar fu bandi watta to yeyi ton man o hofna ngeloba mako ga yahan ga wala ga hofa ha annabi jo hofno ngeloba mudum o jula dar edidi den o wara o harminana hijju ko umra mako babu khuruji nabi sallallahu alaihi wasallam an nariji shajarati annabi jo de wurti o tokkiri atal hedungal ha les lekki bukhari walli ni gab julurde do ton kadi wadi o wallina dum babu wal musamman wa wi hadathana ibrahim ibn al munzir al hizami wal madani hadathana anas ibn iyab al madani an ubaydillah ibn abdullah ibn udba wa jabi hadith al nafi nafi wa jabi wal abdullah ibn umar radiyallahu anhuma abdullah ibn umar wi anna rasulullah sallallahu alaihi wasallama kana yakhruju walattaki odo wurto min darige gedatal ashjarati hedungal halis le kito o yarkuro do nasta min darige gedatal almuarrasi wopinorde abdullah ibn umar wi wa anna rasulullah sallallahu alaihi wasallama annabi jo mojam ekizam tabiddo mudum kana olattaki idha kharajata ni o wurti daga madina ila makkata o yahan makka to yusalli o julal fi masjidi hajulurde masjidi shajarati den bi o wurti no latal hedugal lesle kina julurde roton to o wurti madina o yahan makka to se o jula ha julurde ha wonde ha lesle kimando to tonno julata wa idha rajaa al hulayfati o jula hazil hulayfa amma bi badnil wadi jotakam ha badul wadi o julata wabata uwala ha zilhulayfa man hatta yusbiha haweta to efti madina o yahan makka kam ha julurde wonde halis lekki o julata to i makka o hotan madina bo ha bannul wadi o julata to juli bannul wadi o wala seto weti je o nasta madina bukhari wi babu qawli nabi sallallahu alaihi wasallama al aqiqu wadin mubarakun ni jibril wimo o wi aqiqu wadul aqiqu yata do dum wadi wal barki dinangol juno amagol to kadi wadi wobbe fere limti aqiqu man ma der mi gatuji wobbe fere der nabi jo nafi to do wobbe fere ha to mi hata ho aniyaji hijuji mabbe ko umraji mabbe o wi hadathana al humaydi abu bakrin Abdullah ibn Zubair ko yata ka abi ata ko hadathana Sufyan hadathana Yahya ibn Sa'id hato abi akbarani Muhammad ibn Ibrahim ha do ka wala to do kam sai abi ha do ka hadathana Humaydi hadathana Walid hadathana Walid Walid ibn Muslim ad-Dimashqi ko ko hadathana Humaydi wa hadathana Bashir ibn Bakr at-Tinisi pad wadi gala be wi hadathana al-Auza'i عبد الرحمن بن عمرو يجي امين قال عبد الرحمن بي حدثني يحيى يحيى يجي ام قال يحيى حدثني اكرمه اكرمه يجي مو انه سمع اكرمه ناني ابن عباس رضي الله عنهما الله يرضى عبد الله بن بابا ما كفو وبه كاناني بيدو حدر قال لي متى تدو ان وبه ايدي عبد الله بن عباس وبه اواني عبد الله اواني عباس اواني عبد الله بي كفات to nini a juldo kam a jangana hadithul Abdullah filli ha atawi hadithul Abdullah ibn Abbas filli gol pat tawi ay radiyallahu anhuma do kam ko awi ay afasire Allah yardu meni be arabiyaka arti addu ali be malaike bo wi amin ayidi mo be awani mo fu sayyidina Umar ayidi mo be awani mo fu ta atawi Abdullah ibn Umar be radiyallahu anhuma dum kalali on dani kalali gaman addu'a nan be do kam a yidi bi asali a wi Allah waduni malaike wi amin gam may do ka ala timmi ko adori a wi afasiri do man ma wadi radiyallahu anhuma Allah yardo be dido fu yaqulu Abdullah ibn Abbas do wi ya innahu kanko sami'a onani Umar ayo lismi sayyidina Umar haburi sembe yaqulu do wi sami'tu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama onani annabi jodo wi'a biwadil aqiqi hawadil aqiqu go
yagulo do wi atani al-lailata atin garo moy go Allah warani mo jemmare den ni annabi jowi watu Abdullah ibn Abbas on fa o wi on nani Umar do wi banni sayyidina Umar rawa sahabiyun an sahabiyin sahabojo on jangi ha sahabojo hande na tabi inkejo jangi ha sahabojo na tabi tabi jangi ha tabi inkejo na tabi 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 on jangi ha tabi tabi fa khairukum qarni thumma alladhina yalunahum thumma alladhina yalunahum qala imran la adri dhakara an-nabiy sallallahu alaihi wasallam ba'du qarnaini aw thalasan thumma qala inna ba'dakum qauman yakununa wala yutamanun wa yashhaduna wala yastashhadun wa yanziruna wala yafun wa yasharu fihi musliman to goddo burima be dubi o burdima be kuje didi na wadi fu aburatamu gamman nane mato ay goddo burima dole ona teddina mo alesana mo ga wodi ko Allah hokkimo hokkaima hal ada goddo to burima ni o mawdo do mani al ada dole a teddina mo ngam o burima alesana mo sahabo en do to be wolwana ha yeso annabijo to pamaro ummi a wolwana annabijo wi'a jodu jodu kabir maunin da mawdo do kan gono handi wolwa ngam man to wodi mawbe ha babal accane mawbe on be wada kuje man to kan don dungani pamaro wada shikenan pamaro wada yotta bako en watta do nana en mawbe mawbe on dungani en wada kany wadi en watta amma to nanon mawbe on handi joda ha joddo wada man amma de be dungi en wada bo en do habda man to sahabo yo ummi wolwa da mawdo do andi hala man ni annabi jona nan ta pamaro kan mawdo do kan godo wiata wolwa ngam man ha anda goddo to burima be dubi do o burima dole ma lesa na mo teddina mo fayda timida be duniya ro man jamfa to avi an ga ida timudu go be maru jam bo to dingo wa an go mawbe do ha iya wai na o jipira hore hore ma ngam hakkin mangudo dum mardum daraja ha islama yotti be wi goddo ko da o jahili jo putuk to naywa dina islama do wakati barka be shuba sardi ji liman be baywane be baywane kango gabe ho an mo ko o jahili jo warda on man ngama islam o mauni den a andi goddo to wadi danandi o mauni ha wadi danandi ha islam bo Allah wi do semta yangutugo mo kango gam o mauni der dina do o do jaggana dina ha o naywi to iru ma ka fu wadi danandi ha islam to Allah do semta mo yangita tam Sayyidina Abu Bakar ne nangino dadandi mum wi Allah barka dadandi ni wadi ha islama yedutunu ko welo sengel ummi gel wadi kadillugo tan to tawassul be dadandi ni wadi ha islama fa to ngam man to ay goddo buri ma do ta jabu accu ma be wi way o saaro o kanko dani ma do kam aljanna man be o wonde do pat aljanna ales kosde ma ko ni to a haykini o dampi kosde ma ko do dari do maje cerni to an gam hakuna be aljanna faw faw timmi an ga aljanna ka mabbi ha adukiri pat wala mo waddata ma ha warana de aljanna man seto a lorti a wari o bantani ma ko sa de an sa aljanna to o mawra non non bo anda hunde aran ni ko burdi ma jokkata mo ha abadani o buri ma heddugo be annabijo annabi jowi khairukum qarni burbe margo daraja ha der ummatore am do be mi wadi zamanu be mabbe se be tokki be mi wadi zamanu be mabbe se be tokki be tokki be mi wadi zamanu be mabbe se be tokki to be do limta be heddi be annabi jo an kana be andal ma fu se adara ha to se to be joni baba taw baba waru anon darata ha do de be lara kadi an bo be wara to be do limta be heddi be annabi jo an ga se aytira ha to be andal ma fu adara taw to gam man do wodi ko a watta a itta mo a sala mo na wala Allah on hokki mo non man gam man kala mo ay goddo mawdo pat hokko mo daraja mako a darji dina mo wato kanko bo se o hinne annabi jo wonbe asama bo se hinna en amma mawdo teddin pamaro teddin.